leɗɗe ɓesnooje. Ene jogii leɗɗe ɓesnooje ɗe ngannduɗaa kañum ɗe keewi fuɗde koye ladde, eɗe mbaɗi giye, eɗe ngartire e wuro. Ɓiɓɓe ɓe ina muccee, ina mbeli, ina mbaɗi suukara. Ɓiɓɓe ɓe ina mbaɗi gaaluɗe. Ɓiɓɓe ɓe soppam ɗi mbiyee jaaɓe. So heewi lekki ki, kanki hoore makki ki wiyetee ko jaaɓi. Jaaɓi noon watta ko kaakal cewkal. Calti tokoosi ɗi, hono catoñ tokoson kon, ko njaafkoñ, kono okon mbaɗi giya heewi, giye koggooje, maanaam kofiiɗe. Jaaɓe ko lekki ki nganndanɗaa ene suusi yooro, nde wonnoo heewi wonde koye lekki jeeri. Lekki jeeri ki nganndanɗaa huunde kala ina ara ina mooloo heen. So tawii naange wuli, ko laadata e ko moolotoo waɗa gasɗe ko wayno boje en ji heen, fof ne ngona heen, hay colli ne cabbina heen. Nganndanɗaa hoore ma ɗum ɗoon noon, so ɗum waɗi e ko wayno pooli en walla wone colli ina ñaama ɓiɓɓe ɓe, no yimɓe ɓe ɓoggirta ɓiɓɓe ɓe ina ñaama ni. Ɓoggugol muɗum noon ina ɗeɓi muusde, sabu wonaa fettaade, ko ɓoggugol ƴeftete heewe ko waɗeede cabbi, fiyee ɓiɓɓe ɓe cammo caama, camminira berem lefi ɗi. Berem lefi ɗi maanaam haako ko e hoore makko, kanko ne oko heewi nafoore, iko yooyitina ndamiri, kono kayne ina safra neɗɗo. To nganndanɗaa hoore maaɗa, so tawii ene jogii caɗeele temmbodirgal ƴiiƴam. Kiiɗo lekki noon, jaaɓi, wiyetee ko jaaɓi pobbi. Ndaare berem lefi ɗi ko mawɗi jaajɗi. Kono noon, ene jogii ki nganndanɗaa jaaɓi, kañum watta ko berem lefi tokoosi. Kiiɗo jaaɓi woni ko yimɓe ɓe keewi ɓoggude ina mucca. Jaaɓi pobbi, ɓiɓɓe ɓe ko ɓutte ngonata, kono ina kaaɗi rok, mbelaani ñaamde, so wonaa ganniiɗo safroraade ɗum. Ɓiɓɓe belɗe ɗe noon, kañum heewi nganndanɗaa hoore maaɗa, ko won heen ni loppa ɗum, mbaɗa ɗum no buuɗi ni, ina ñaama ɗum. Ɗum ɗoon ne ina weli no feewi, ina yooytina, ina safra ko heewi. Lekki jaaɓe ko lekki ki nganndanɗaa heewi, ɗo heewi wonde fof, nganndanɗaa ene nokku ngartam alɗugal ne heewi wonde. Kala ɗo jaaɓi woni, annduɓe mbii ko lekki ki nganndanɗaa ene jogii udditaare e nokku mum woni kala. Ko nokku nganndanɗaa hoore maaɗa alɗuki. Jaaɓi heewi fiindude ko e dabbunde ɓesna jibinoya ceeɗu. So ɗum waɗi e sahaa mbooyi, henndu mbooyi wutpo ɗum, samma ɓiɓɓe ɓe, so ɓenndi, ɓenndina ɓiɓɓe ɓe, kañum ɓenndinta ɓiɓɓe ɓe ko henndu mbooyiya. So tawii sammiima, ɓiɓɓe ɓe ngona boɗeeje walla ni sahaa ngona oore. Ɗum ɗoon noon ina ñaamee no feewi, te oon sahaa ko wayno beyi en, kañum kam kulaani ɗum, kono ko wayno baali e nganndanɗaa hoore maaɗa nayi, keewaani huccude heen, nde wonnoo giye ɗe ina njooɗi ɗum no feewi, ɗi ngonaa cuusɗi giye nganndanɗaa hoore maaɗa. Kono noon, nde wonnoo mbeewa ina hattani ɗum, ina waawi hay ŋabbude heen, ñaama, mura jaaɓe ɗe, walla hoore muɗum haako ko meɓɓoo ɗum. Haako saamko ko e hoore muɗum ina meɓɓoo ɗum. Oon sahaa baali ɗi, kañum meɓɓoo haako saamko ko. Kono ko no jihe en, doombi en, e ko nanndi heen, kañum ne de ina mura ɓiɓɓe ɓe, baaji leydi ɗi ne, ko hono noon ɓoggoo, moggitoo heen, ina ndadda ko wayno jihe ɗe, e nganndanɗaa hoore maaɗa, ko wayno nganndanɗaa doombi ɗi, e nganndanɗaa mbattiiji ŋaayooji heen e ñuuƴi. Ɗum ɗoon fof ina wuura e jaaɓi. Jaaɓi ko lekki alɗuki, nganndanɗaa hoore maaɗa, nokku mo woni fof, nokku o ene heewi udditaade. Ɗum ɗoon noon saabi heewɓe ene ngitta ɗum e nokku ladde muɗum, totoyoo ɗum nder galleeji mumen ngam yiilaade heen fartaŋŋe e udditaare.